bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV ko aadi bil aadi pular wi ko salade aadi ɓuuri firtude aadi pular wi wadde gueɗe nayyi weeɓani wadde ko wino ñamde ko remno eggude ɗo honno ancude ko yinno yewtere moon holmo woni an tawana ɗo ɗum gorko motariji targudde nammadi ko nokku cilluɗe jaaɓi e muccitede wuuro Sérém ɓe woliyaɓe en calminiɓe en ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tuggude baba Abou Hafsatou Coumba Hamme Daoudou Moussa Malal Baydi Moussa Daoudou gueddaɗo Maymouna Tafsir Daoudou Maydata Samba Gaysiri mbiten ko tanum arɗo guerlel en calmini tan khalifaɓe diini e khalifaɓe aada yewtere holmo woni an tawa ko tongode 5 arti e mbadi kuptodindi tawa ko bamoti yantude o mo ganduɗa ko debbo mbo wuuro Almami Abdoul woni Mounas Kane ɓeɗen mbi koɓɓillo ko wuuro wanga 99 waliyu kono tan noon eɗen bismi kadi ni gorko mo Guédé Santhié hade nden en tottaɗo mo ganduɗa ko debbo mbo wuuro Almami ko kanko jaratene yewtere nde o salmodira yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV tawa lelani assalamu aleykum Mounas. Maaleykum salam Ba Mody salmitama assalamu aleykum monon calminama dendagal yeɓoɓe Pindi TV e émission mon holmo woni an en garti ɗo hande e Allah ne weela so yimɓe denti ɗo tan jomiraɗo subhanahu wa taala woni weela en calmini dendagal hilifaɓe men diide hilifaɓe meɗen aada en calmini dendagal ardiɓe galle o yeɓoɓe Pindi TV émission holmo woni an invité men hande ko Bocar Niane bisimilla ma. ɗum noon ko noon Mounas Ka a jarama Bocar Niane assalamu aleykum. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. nde tawno ko o woni gorko mo Guédé Santhié no mbiroten ɗo maaro ñamate taw soodiyaka walla mbiya Guédé Mbulum Sare Hamme Ali Dibi Daba Takko Agnam Tongo kono noon en calmini ko woni e Sénégal kono en calmini département Podor e kuuɓal nde tawno yiɗande hoore mum wona añande bandum beele emin mbawi andude hol gonɗo Bocar Niane émission o ko holmo woni an hol gonɗo Bocar Niane. Ba Mody mi salmini sohna Maymouna wata mi jaabade e namdal ngal calminen ben caggal no juldene Allah jettuɗen nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jettuɗen nene e baba en calmini ceerno meɗen ceerno Cheikh Ibnou Mouhamed El Bachir Mountaga Daha biyeteɗo le bienfaiteur de la famille oumarienne afo bamum Tokaro Mamum tigui rigui en calmini guiɗo men sehil meɗen ceerno Oumar Ba en juurimomo en jettimomo e sababu foof en calmini département de Podor foof en jetti calminal département de Podor en pawiɗo e junngo coordinateur Abdoulaye Daouda Diallo o totan meɗen ɗum département de Podor foof e kanko sehil makko hono Cheikh Oumar Anne en calmini kala ɓiɗɗo Guédé Santhié najo ɗo wawi wonde nde wonno ko toon jeeɗen ko toon boto ngu dasa ɗum noon kala jeeɓowo Pindi TV en calmini ɗum en calmini mawɗo men mawɗo Abou Diop ko ganduɗa ko kaw men ko musidɗo men ko sehil meɗen kanko e liggotoɓe ɗo e Pindi TV foof en pawi calminalde e juuɗe makko no hettin ɗum bandiraɓe ɓe somi faami namdal ma Ba Mody mbiɗa ko hoto jeeyami min mbeɗa jeeya nokku ne wiye Guédé Santhié ko commune guili 2008 voilà commune Guédé Santhié ko nder département de Podor ko ɗon jibinami ko ɗon janggumi école en primaire ha gummimi ɗon jami Dagana aussi mi waɗi toon ene collège nde wonno gummimi ɗon duttimi Ndioum ɗon janggumi ha dañmi bac guilɗe en gummimi Ndioum garimi ɗo université Cheikh Anta Diop de Dakar. beele emin mbawi andude hol caɗele ma tan ɓurɗe ɗe ɓurɗa teskade e nder jangde ma guilo less. eyyi caɗele kam ñakkata surtout to diwan men to aɗa andi sa woni Fouta aɗa jangga a ala accès à la documentation pour daña livre uji poɗɗa ɗi dañde weeɓata a yiyat boom waɗoɓe série SB neɗɗo wona Fouta jangga e lycée mo ganduɗa a nana tan tiiɓa essai walla microscope tawa meeɗa ɗum yiide boom tawa noon fawi koye élément ji ɗi ganduɗa aɗa fota ɗum jogade aɗa fota ɗum heɓde mbawa ɗum hutorade kono ene manque saaha fof toon diwan men to wadde so tawi mi faami namdal ma ngal to banggue primaire meɗen eɗen joguino probléme documentation ɗon au niveau de Fouta kono noon caggal kotki kam ɗon kam caɗele ngala hen no fewi par ce que gonɗa koye galle yummo walla sa ummima galle yummo paɗa ko galle koreji ma ɓattodirɓe won probléme ñamde en kotki en kam ɗum kam ala ɗum ɗon en kono kam ko ɓuuri ko tengtinde tan ɗo mbimi ɗo
ko documentation ponno dañede au niveau de école sa ummi toon ari université ga Dakar cadere kam cattata kono kadi nan ngari mi de do ha Dakar première année à l'université Allah wadi suturu to mi do ko grand frère am goto ko kanko wonno ko héberger au début tagal mum kadi to mi do gorgolam goto ni wi Kumba Ba je la salue au passage kanko to mi do wadi kam héberger o nangi ko mi biyi ko ni dum wadi bangi Dakar ga kam cadele wayani foti wari ni kono non kam do bangi jangde de don kam documentation mo neddo fonno yinno dañi fof lorde do Dakar dañi dum ha way wallude dum e jangde mudum no way no foti wade ni wayno foti ni wade jaaten koy grangal ma ga e dudal Cheikh Anta Diop ikat do woni holko dewentoda dewintomi ko histoire adandi ko matière mo bomi yiddi woni histoire mbel siftorno dañmi de bac nden wona campus ala nden sa dañi bac a wada dossier ji ma o nelde gay Dakar yeewe holdo mbaɗeɗa orienté en fonction notre ma dañja bac bi dañmi de bac ha pari mi ngari mbeɗa wada remplir les dossiers là banmi premier choix histoire deuxième choix histoire troisième choix histoire ngaddum wadde déposé proviseur yi dum bi bokar sa wadi ni da wada diminuer sans uji ma wad feere kam wona choix ji tati wona goto nde woni ittumi non banmi histoire premier choix deuxième choix banmi géographie troisième fois banmi droit non Allah wada no ngari mi de do automatiquement première liste et département d'histoire to mbaɗa orienté ngari mi hankadi jokkimi histoire première année deuxième année troisième année ha do master 1 ha master 2 oron branche suivre au niveau de l'université en dutto en bosat seedo mbera hande dartol ngindi Sénégal bela a jangi dum histoire générale du Sénégal tom kesso bindaɗo ɓeɗendi ne waɗi histoire générale de l'Afrique président Macky Sall kadi e yantude professeur uji jimin windude histoire générale du Sénégal comité o non sax won dum confié ko professeur Ibrahima Der Thiam woni hen ko jangumi kono non won hen kadi kam jangani on tomoji nak puddi yaltudi woni hen kam ko lirmi moni histoire générale du Sénégal o eden jogi hen yende tokasere par rapport e ko kambe professeur yi kam bindi ko bismillah yande ma hen histoire générale du Sénégal webata winduci nde wonno sa wi histoire ma wi diine biya aada biya lambe kala ko nandi hen e ko nandi hen webata windude sabu dum kalkadi winda won joodido do ƴeewo ko bindata ko yidi binda ko weldum neddo fof yida tanum winde ko ganda ko wana non dum wadi webata windude cadele de be dañi hende parce que nan binde won galleji diine joodi mbi wonde dum do min jaarani henen ko min non ko wana ni way wodi galleji mbadi félicité mbi aha ko bindo ko de ko ni way wadane kam webata windude kono non kam sen duttimo tan scientifiquement parlant so tawi neddo en windi histoire biida horma ƴetto position horma wuuro gauche horma wuuro droite daro hakkunde de kala no yarini non wawi wela neddo go do walla wawi metta neddo go do kono kam wona hunde wembe windude mais mbadi andi kam mbadi hen effort aji mabbe be mbadi hen recherche mabbe pour waddo pour windude histoire de wonno biimi ko joni windude histoire wona hunde wembe te wonko jaaki hen yimbe seedo yehi ha woni galleji en jippuɗino mettinde e natindira o firti joni kambe windannobe wadde ko won bangi tan bobe jehi won bangi kadi be jahani mi sikku bangeji fo be jehi parce que asu sa jodade ad winde deftere eden gandi woni deftere kam sa windir do tuubi ha aduna daro bonata wadde ko wayno sa winda afinata tan binda afinata tan jodda e neddo mi joda mbiya ko ni foti yaru binda yarata non histoire wana no yarata histoire sa winda woni ko source uji ma yar ha jettuda ko podda yetta do kalenda ko podda halnen hen ko kadi tugnuda e defte bindanoje won defte ganda ko bindino hen garta tumnuda henen tumnuda kadi wite ko la tradition orale ko ganda ko yimbe garobe en kalta en kalta kari ngar kare arabe ngar tumnuda mabbe kadi tumnuda kadi l'archéologie dum no kadi awa archéologie sara wara dum ko kaaje jahra ngasada ngubbitaada ƴeewa don ne wadi holno badirta ha hukuma duubi hukuma e ko nandi henen don sa tugnimo don en a tugnima kadi biimo ko les sources a tugni kadi la tradition orale sa windi dum binta ko fori wonde kono non ko biimi ko joni sa windi ko fori wonde ko an nanguda ko fori wonde dum don woni réalité o dum woni gongo mais ma won nangudo haade wadani kam arrangé a itti kam da a nanni kam da a haali ko ala e belani kam mi wima wonde mi wada rejeté thèse ma mi ma wonde mi yaadani ko badda ko taw no scientifiquement parlant ko binda ko non woni kono firti sen paami ko woni hen tan be jiitaaki koy mumen ko winda ko mais kambe mbadi recherche woni be ƴeewi be bitti
haɓe gandi histoire Sénégal ko ni gando asusa windude tan taw ko ndosu mbaɗano professeur Iba Der Thiam ko neɗɗo keptinaɗo neɗɗo gandaɗo neɗɗo kadi guettunaɗo gueɗal so tawi o windi hunde waɗi ñiŋoji e jakata yimɓeɓe kono ko waaɓene moon poti mbawi famminde yimɓeɓe holko saabi ɗum professeur Iba Der Thiam neɗɗo ɓuranimo wonde gando o jeeya koye ɓurɓe andude e nder leydi Sénégal hande won wonɓe ɗo anduɓe ɓe ganduɗa ko professeur uji mawɓe ɗon ɗo université kanko jangguiniɗo men wadde kanko kala ko wawi wadde ko gandal wawi ɗum waɗirde wadde noon ko mbiɗa ko bamodi ko so tawi jomumen jooɗima bindi te bindugol ngol wona professeur Iba Der joto tan winda waɗi ko commission ngaji te haade yaltude ko ma ƴeewe ko joom gande en des professeur agrégé ko kañumen jooɗoto ɓe mbaɗi hen lebbi walla bomi duuɓi ɓe goni henen e bitta eɓe ƴeewa eɓe cegga ɓen so jaltini deftere nden deftere wona caɗele wona caahan an oɗo dabɓo wona caakan hol yiyande ma ne joguiɗa hen an en tant que Bocar Niang eyi yiyandema nde joguimi henen nde yimɓeɓe yo paam so tawi a windanama histoire ma walla a darima a wi ko pour bindanela histoire ma a totti ɗum yimɓe a waɗima confié mission a wi binde histoire o an hoto wi wonde histoire e windiri an no jiiɗirɗa ni accu kam binde ko kam mbaɗi recherche ko ɓe tugno henen ɓe kalanma saaɓe kalnima no mbawa ɗum jabde saaha welma noon saaha mettuma kono ganda ɗum ɗo woni histoire kadi eɗen gandi histoire ko hunde mawde e leydi so tawi a anda histoire ma walla sa acci goɗɗo windi e histoire ma windantama ko foti waɗde ko windat koko weeli ɗum ko enen noon mi sikku tan haade koye nder koye meɗen tottaɓe binde histoire général du Sénégal ko Sénégal naaɓe hono meɗen anduɓe exactement holno leydi meɗen darori guila tan mataw duuɓi kewɗi ha fayi ɗo jetɗen ɗo ɓen so jooɗima bindi yimɓe poti wawde wattude haqqille eko bindi ko yimɓe poti wawde jaɓande ɓe ko bindi ko nde wonno ko gandal windi ɗum wona ko mbeɗa welami winde walla mbeɗa metta mi winde neɗɗo kam wela wona ko mbeɗa wela windi ɗum ko gandal wi noon ko gorko mo gueɗe Santhie ɗo maaro ñamate taw soodiyako ene jaawi wuuro kadi ngi adigo ñamede maaro e nder reedu Fouta ko ɗon jatin e debbo mbo wuuro Almami Abdoul Mounas Ka mbeɗa andi namni pattam lami dawal men ɗimmal ari Bocar Niang min calminima lawol gongol mi arta e ma ha joni min joguimi namdal ko namdiwami holko addani Bocar nadde politique kiram addani kam nadde politique ko kiram kadi min kami neɗɗo gummiɗo tan gummimi e yaade e pelle mi haali nane e parcours am mbimi hen Dagana gommi nde Dagana min jooɗima ɗon e saaha goto haqqillam addi mbimi conférence uji ne mbaɗe ɗo conférence uji batteɗo ɗo tan ko jolfuɓe tan jotto mbaɗa conférence uji haalko rewi noon ko taki jirta hen koye mumen mbammi ɗon créé fedde nde boom ko Abou Diop mo lewlal pinal ko kañum inniri ɗo min jooɗi min mbaɗi créé fedde nde kala hitande conférence mawɗo waɗɗo e nder Dagana taw ko mbimi yen kaalata ɗon en taw yimɓe ganduno conférence uji tan ko jolfuɓe darto hen kaala kono nomin daari min mbi ha kiran amen leñol amen fof ko min kiran ɗum min daari min mbaɗi nde ɗon fedde taw kala ɗo jolfuɓe tenti tanto men mbimi ɗon mbimi demani kalko reeɓe tanto ɗon tanto men mbimi diine o wawa haalere ɗemgal ngal yimɓe nanata ngal ɗum ɗo woni mbimi ko kiram gueɗel ɗimmel nguel Allah waɗi kam tan min kam mi neɗɗo mo ganduɗa ko mbiyammi ko jiɗɗo wonde au service des autres manam darnade yimɓeɓe ɗum eɗum welami no feewi ɗo gari mbiɗe au niveau de Ndioum mi woni ɗon enne président club de la littérature d'art et de la philosophie ko pour daranade élevage ummimi ɗon gonmi président Fosco ummimi ɗon délégué des élèves au niveau du conseil de gestion du lycée ha ɗo e Dakar gonmi président des étudiants du département de la commune de Guédé fof tan ko yiɗi wiide fodde yimɓe poti heɓde nde hujjaji yimɓe poti yoltede min Bocar Niang mi dara mi wawa yoltude hujjaji mumen mi wawa heɓande men fodde muɗum joni Bocar Niang an holno jiiruɗa politique Fouta o département Podor e département de Podor politique ɗo joni to banggue min ɗo gommi ɗo APR waɗi ko instance uji parti o biteɗo maire Podor ɗum ko banggue étudiant ji woni élève étudiant républicain département de Podor ene waɗi ko wiyete kadi COSER Podor convergence des jeunesses républicains du département de Podor hatta ko woni waɗi les cadres et les femmes e nder département de Podor surtout ma ko mbimami ko joni instance sukaɓeɓe ɗo jarten ɗo ɗo gonɗen ɗo président Macky Sall joom parti o wi
e nder règlement intérieur makko so tawi ka étudiant ka républicain jeeɗa koye département Podor aɗa wawi nadde henen sa natti wonde étudiant a natti ɗon wonde kadi hannde enen fof eɗen nganndi maire Podor so wata waɗe renouvellement instance uji minen ardiɓe en fof min natti wonde étudiant ji donc hannde darde amen foti ko min ngari min gone nokku min kaɓinimo étudiant ji keeɓi heen fodde muɗumen hamin natti ɗon wawi wonde wona minen tan mbawɓe on woɓɓe wonɓe ɗo ene wawɓe yemin gara min tottaɓe gueɗal mabɓe kamɓe ɓe mbawa daranade miñiraɓe mabɓe so ummama ɗon ko COJER parti o wi so tawi a dañi 35 ans a natti wawde wonde COJER joni noon hol sababu mbiyatmi mi natti joni dañde mi dañi plus de 35 ans mi joroto mbeɗa waɗa continuer à diriger les hommes taw hayso wonaɗo bon so tawi ardima sukaɓe mbiɗa ko yaya fodde sukaɓe ɗo poti wawde heɓde ɗum ɗo jaaha keɓana ɗumen fodde mumen sa natti jogade jot an wawde yaade heɓande sukaɓe fodde mumen wawde yoltande hujjaji mabɓe ko mbatta ɗon haydara a wawa yaade kadi sa tawi neɗɗo wasa wadde tan wiide lawmu ko min tan wawi so wona min tan hay goto wawa so wona min hay goto fewnata ɗum ɗon moƴƴani kadi parti o ko yimɓe fof ndendi poti henen so kami zone kami apéris kami département Podor naji annetti même chose wadde enen fof ndendi poti henen sa waɗi henen ha hankkadi ni wonko calma manam won limite gonɗo ɗon hen sa ittima limite o foti wadde ndimago mbiya sukaɓe ɗum gaare ƴetti fodde moɗon min de mi natti wawande walla min de ko dokkanami ko gasi jomi mbaɗa organisé o mbaɗa renouvellement instance uji muɗum wadde ko wiide tan yonti instance uji parti o e nder département Podor wona maire wona COJER waɗe renouvelé mais ana haalanta e haala politique Fouta wonko ganduɗa hen en tant que koye parti APR o gonɗa joni en tant que parti APR o an Bocar holko paranɗa pour région ma e holko paranɗa pour wuuro ma est ce que aɗa ɗamini wonde maire walla aɗa yiiɗi daranade pour wonde maire walla hol anniyoma en tant que e région ma walla e département ma Podor walla e nder wuuro ma Guédé Santhie jarama Maymouna wonde maire mi ala ko poɗontoɓe kala ko min mi ardade en famƴi ko poɗinimi mi jooɗo tan ha yimɓe guitta mi ganda ko fodde mbiyami Bocar fodde ma nene mi ƴetta ala hen ko poɗontoɓe wonde maire walla wasemo wonde maire so tawi yontimi darano wuuro ngo ala wuuro ngo jarnani kam kadi mi foɗonta ko ɗum gandimi kalɗo ɓiɗɗo gueɗenaji sohli hunde walla kalɗo ganduɗa so tawi mi waɗi ɗum ma wona gartam wuuro ngo ma waɗ ɗum mi faɗani hen haydara noon kam mbaɗo tan par ce que kami katanti wuuram ɗum ɗon c'est valable aussi pour tout le département de Podor wondemi hannde ɓiɗɗo darni département Podor kala institut walla kala ministère walla kala direction walla kala fedde nde ganduɗa somi naati ɗon ene sukaɓe département de Podor mami dañan ɗum ɗon fodde mumen mi faɗata hen hay goto mi natata hen mi itta hen fodde mabɓe mi yiilanoɓe fodde mabɓe mi adda mi tottaɓe darde nde darimi noon min hannde ko mbimi ko ndi dans la vie kala ɗo neɗɗo rewi a accat français wiyata ko empreinte an noon ƴewata comment laisser tes empreintes soit positivement ou bien négativement kadi hannde wulleteɓe ɓe ganduɗa eɗen kaali hannde e nder laamu Sénégal ko wayno Mamadou Dia en ko wayno Senghor en ko wayno Abdou Diouf en goto men fof hannde wonɗo rewi ɗeɗo rewi ɗo wonko ɗacci ɗon en min hannde Bocar anniyam ko janggo jaam so tawi Bocar ummima ɗo yo wi ɗum ɗo ko Bocar waɗi ɗum walla ɗum ɗo waɗɓe ɗum ɓe Bocar ne jeeya henen taw ɓe faɗani hen eskey ɓe faɗani hen a jarama ɓe faɗani hen haydara taw wonande ɓe katante tan ɗum yaadima henen ɗum waɗi mbimi hannde somi darima ligganade ɓesgu département de Podor walla somi darima daranade ɓesgu commune de Guédé Santhie mi sohlani ni yimɓeɓe ɓe jii ɗum yimi andu mi waɗi ɗum tan taw ɓerde lawni waɗiri ɗum so Allah yi golle ɗe tan moƴƴi kono kam e nder commune Guédé kala ko ganduɗa mbeɗa andanno so tawi mi naati ɗon dañete mi naati ɗon min mbaɗi ɗo caravane uji médical nden min ɓe woni président amical des étudiants de Guédé min jetti ɗo ete 2 fois des équipes de médecins spécialistes uji fof ne goni hen en ils sont au nombre de 25 mbaɗɗo ene caravane médical min gummiɗo e Dakar min nawi Guédé pawuji cafri hen maire uji cafri hen en wuuro ngo fof dañi hen en fodde muɗum min gari kadi min jii ɗum ɗo ganduɗa koye juma wuuro foti nawede min gari ɗo min jiili ɗum min nawi ɗum ɗon en ainsi de suite min e sukaɓe woɓɓe Guédé Santhie naɓe ɗum tan yoni amen e ganta wonde jogade ambition ngaji wonde maire walla wonde quelque chose kam ɗum kam seelo kadiru no souci tigi ɗum noon Allah jarama Bocar Niang woni ni en beltare en beltanima kadi ni debbo mbo wuuro almami e namne ɗe ganduɗa kadi ko juɓɓuɗe ɗe a wi ko fewte darde sukaɓe département Podor hande o ina waɗi ko foti hesɗitinede no mbiruɗa ni
mbela aɗa heɓi pour jeeyede hen walla sumgoji sukaɓe ɓe wona maire walla wona cosére walla wona goɗɗum to département Podor oɗo saaha a jarama Ba Mody min weltima e namdal ma ngal e nder politique momin goni APR min 2014 le 22 mars 2014 étudiant ji département Podor cuɓiji kam mbaɗi kam trésorier manam mofto halis gonmi hen trésorier ha ɗo ɗo gonɗen ɗo par ce que renouvellement so wata wadde hayso tawi ni maire ɗo joni kam ko deeƴi seeɗa kono renouvellement so wata wadde mbeɗa wawi wiide ha ɗo kalten ɗo kami trésorier maire Podor ha joni ka trésorier bismillah yawtu eyi ha joni kami trésorier moftowo ngalu yeehi ha 2017 eɗen gandi politique département Podor waɗino tendance waɗi tendance ɓe paydo Cheikh Oumar Anne ɓe paydo Abdoulaye Daouda Diallo wona haare wonno ko goto fof tan jogui yiyande muɗum gonnoɗo ɗon gardinoɗo sukaɓe ba woni coordinateur o yeehi o rewe Cheikh Oumar Anne joni min mbi wadde haɗo rewe Cheikh Oumar Anne rewɓe caggal Abdoulaye Daouda Diallo ɓe pour dañde gardiɗo nden sukaɓe département Podor gaari ha gallam mbi Bocar min jiiɗi ko gara gonana amen candidat au niveau cosére départemental mbimomi haade ko noon anni fadde kam anni mon jofi hoorema ko ganduɗa yimɓe jeeyama ko kaɓe jeeyama ko mbimi yoɓe tottimi ɗum min jeehi henen ni min mbaɗi déposé candidature men min pooɗidira e ha nder noon yimɓeɓe min jiiɗa élection kene waɗa won mawɓe ñaagui kam mbiyami ɗaccan gonɗo ɗon en ni ɗaccan ɗum o wona coordinateur woni gonɗo ɗon joni o par ce que ko mawɗo wonno 35 ans mo keddino en heewani te wonno ko à la veille des élections présidentielles ɗaccan momo hande kam firti ko timmi ko élection koko waɗata élection ko foti wadde guil président Macky Sall jooti en 2019 itti Thérèse Faye ane Thérèse Faye kanko wonno la coordinatrice de la coordination nationale kanko wonno o itti Thérèse Faye o waɗi Moussa Sow président wadde holliri ɗon o rokkiri ɗon faux vert wonde instance uji keddiɗi ɗi e département uji onon e mbaɗi renouvellement moɗon département kewi noon mbaɗi renouvellement no yeehi noon hankkadi ni ha yimɓe gandi renouvellement foti yontire e nder département de Podor ko pulaar ko waktu so innama tan fandima hay so yonani sa nani wonde est ce que tusbar yonani walla taksa yonani andu joni wadde sukaɓe département Podor fof hande ko ɗum kala renouvellement e waɗa renouvellement e waɗa ɓen sukaɓe arnoɓe yam mbi en jogui confiance mumen e yam pour yam ardon ɗumen ɓe garti kadi ɓe mbi Bocar ha hande min tottuma hoolare amin tottuma ɗum min jiiɗi ko gara gonana amen candidat e renouvellement cosére oɗo garowo min gardinma mbi min ngal ɗon teddungal kadi ha hande e dasiraki ronde nde wonno kamɓe arɓe yamɓe hen goto fof en liggi ko tawi ɗum wonde coordinateur kamɓe arɓe yamɓe hen goto fof en heptina e nder département Podor ko tafno ɗum wawde wiide wonde min mbeɗa yiiɗi kono kam fof ɓe guitte yidde mabɓe ɓe ndewi mbimi Bocar amin caggal Allah amin caggal ma wadde noon min wona yiddam yidde sukaɓe département Podor ko hen woni ko jahami te inchallah mami yaha hen ha gasa firti kesɗatingol ngol woni renouvellement o ko Bocar ko candidat kami candidat e renouvellement ɗo candidat o noon wona ko mbimi ko joni wona min yiiɗi wonde candidat ko sukaɓe département a yiiɗa wonde ka biyaɗo ya won kam biyaɗo won beela ɓen ɓe ganduɗa ko heedɓe caggal mon mawɓe waɓen Ablaye en Cheikh Oumar en Ablaye Elimane Dia en beela oɗon kalta hande en ala autorité e nder département Podor min gadda relation ɗon wooɗani département Podor fof autorité ji ɗi fof eɗen jogade mabɓe relation te kamɓe fof eɗen manam won korse gonɗe hakkude men e mabɓe enen en ngala en ngala heedi heeɗa kamɓe fonde ndi pote meɗen kam ɓiɓɓe département Podor ko département ɓe gondi ɗo ti hen goto men fof on ko waɗen département heddoto ko heew walla heddoto ko famɗa wadde sen jiino mbaɗano département Podor enen mbawa hen tan ko joguiɗo cosére national woni Moussa Sow beela oɗon jokkodiri amin jokkidiri amin jokki saha fof amin kalda téléphone nde wonno kankone ko neɗɗo mo keptinmi e ko woni wadde ko nde wonno mbeɗa yiiɗi min daraniɗo ko hakkude Moussa Sow e Marie Thérèse Faye ha yettiwaɓen Abdou Mbow en hol beela aɗa wawi adde ɗon différence seeɗa eyyi aɗa andi wonno cosére ko Abdou Mbow Abdou Mbow kam wonno ɗon en président wi Abdou Mbow on natti won sukaɓe kono mawɓe président itti ɗon e Abdou Mbow adde Thérèse kañum no ari nde waɗi hen ko wawi au niveau national ko debbo ni kono ko debbo dariɗo aɗa kanko kadi ardina casier tout foti kadi ko maire kadi toon wuuro mabɓe o waɗi hen ko wawi kono noon laamu ko mbimi ko tan hande ko o tan janggo ko ko fondu tan diwat hande juuriyoto tan janggo diwo to juuriyoto janggo diwo juuriyoto
bokara kalta kon way no wadi fayde ko na hojuma joyi keddorden jaaden joni koy ko addani on darnude fedde wiitende kono namnal dimmal ngal ko holno jiruda covid o a jarama ba modi kono mi haali nane e der calminalam ceerno men ceerno cheikh ibnu muhammad al bashir ganda ko jignaɗam min o yidi wonde ko jignaɗam d'abord avant ko mono ceernom kanko ko neɗɗo kirnaw leñol kadi ko neɗɗo darniɗo galle cheikh oumar o arno jour goto université o yi ɗon hankadi ni dayiraji ɗo ɓayno ko ɓenen gulla ga ɓenen luuha ga o yiyani henenne galle cheikh oumar o wi ɗum nde ndaw ko hawni so cheikh oumar huɓɓi galleji fof taw dayir cheikh te ronkanama dayir ɗum nde ndaw ko hawni ɗum nanguimo kiram kanko ceerno cheikh oumar bachir nden noon no wondi o noddimi o wi bocar a yii ko woni ko université kono de foti toon ko jogade galal muɗum mbeɗa jogui ɗum ko an e mum hunde ko mum noppima mum nofram mbeɗa jogui noon o wi mbeɗa jogui konuji fof jimmino ko kono université mbaɗam feere daran ɗum Allah waɗi garmi aussi kalami ɗum woni hen sukaɓe dariɓe kono kadi haɗani tan département Podor ɗum ko kono national kono ko huftidini min nder ko huftidini kalami ɗumen min gari min dari min mbi wonde ko ceerno haali ko gonga ɗon woni noon min mbaɗi kono université firti kono koye miijo ma e miijo ceerno koye miijo ceerno rewe makko nak an feññini min feññini ɗum ɗo université ɗo tigri kono ko miijo ceerno ko ceerno hokki yamirore muɗum wonde yo kono waɗa université nde wonno ko mbimi ko nani wi galleji fof mbawa wonde université taw galle kuɓɓuɗo galleji fof ala toon en nde wonno hokki yamirore nde min gaari université mi tawi ɗon sukaɓe gadiɗo ardade kono Mamadou Seydou Tall de Bitti donc adi ɗum ardade on calmini Mamadou Seydou nana waalo fendo ko kanko adi ardade kono reftingo Harouna Silla Ramadou Kalidou en calminiɓe ko esam en fof koye kono gonɗo ha hande noon kono woni section mawɗo e nder université en jii wonde ziyara wakamo so yonti ko kono université kañum jogui la commission exposition mbaɗowo ɗon e kañum fof e mawɗum ceerno fof kono jogui ɗum koye junggo kono université nde wonno ko heewi wiide ko tan o wi min dayiraji mi sohla en hen mboolo kewɗo cohlumi hen ko la matière grise mo yimɓe jogui o ɗum cohlumi hen en ɗum waɗi noon kono université jogui la commission exposition hay événement mbaɗo toon de Thiaro ko kono jogui wonde tout ce qui est protocole e ko nandi hen en ko kono jogui ɗum ni kadi ko confiance mo ganduɗa mo ceerno rokki kono université eɗen jettamo hen en ko heddi hen ko covid mbiɗa o covid ko hunde wonde yimɓe hewɓe enen cikka mataw politique waɗa ɗon covid woodani mbeɗa jogui sigilam goto docteur o wi bocar minen kamin guurat ko ga e nder hôpital uji ɗi so yimɓeɓe gandana ɗum ma ballan amin mbaɗa respecté les gestes barrières o wi ko no si reste tan ko gutteji ɓornoɗa gulɗi ɗi pendant 30 minutes walla 1 heure temps jalta ɓanduma foof wayno ko ganduɗa ko sumini taka ɗum tan gutteji tellement no mbayi wuldini o wi takata amin ɓornade ɗum pour wadde traité les malades manam pour safrude ñawɓe ñawɓe ganda amin gandi koye corona gonde amin cafru ɗumen o ɗin effort aji fof no sami mbaɗa ɗum tawa ala fête ala weekend ala congé ala haydara ko hôpital tan gonɗa pour jiiya famille ma bon probléme pour jiiya calminoya bande bon probléme o wi so tawi sénégalais ganduno ɗum noon kamin guran ko ma mbattu feere haqqillaji men e gestuji barriére uji wadde ko wiide tan haade ñawngu nen ɗo ñawngu andaka taw ko safrat ɗum andaka kadi mane gasat yo sénégalais ji mbattu haqqillaji men den waɗa respecté les gestes tigui rigui hojomaji men gasi ha laaɓi hay hamam a waynoto eyyi bamodi on jaram on ko joguino noon ko heewi kene haale kono haade hojomaji men gasi ko ɗo tan kanneten ɗum ko yettudema nde wonno sababu o ko an noddimi yemi ar mi noto émission ma kadi amin jarnuma e nder ko gonɗa wadde ko min jii darde ma nde darɗa nde e yo allahu sellin doole kadi télé oɗo yo allahu yarnum yesso nde wonno ko kewmi wiide ko tan gonɗen koye ce qu'on appelle la guerre des dialectes ko ɗemɗe kaɓata nder koye men effectivement ɗemgal so haalaka ɗemgal windaka ngal ɗemgal majjat joni sen dañi téléji mbaɗi ɗemgal men mbawa hen haalede dañɓe leñol ngol ne poti wawde nangude henen beele téléji mbaɗi ɗi yaara yesso tigui rigui wadde moon encouragé wadde encouragé aussi ma sœur Mounaska duwanademo kankone ko wone e dow mum ko yo Allah rokkumi hen ene dañde réussite ɓe technicien ji moɗon ɓe foof ko yimɓe dariɓe yimɓe moƴƴuɓe no fewi sen nanguidiri enen foof ɓe keeɗi micro ji ɓe keeɗi technique dañɓe ɓe gaddi ene mbaɗa tan inchallah ma hunde yaaro yesso Allah jarama debbo mbo wuuro almami
mi jarama Ba Mody ko jomiraɗo subhanahu wa taala o welanode dentuɗen ɗo en jettimo kadi en jetti hilfaɓe men diina hilfaɓe men aada en calmini jinnaɓe men ɗiɗi en juurimamaɓe kala ko haala ɗo ko moƴƴani ummi koye men kala ko fewi hen ummi koye jomiraɗo subhanahu wa taala yo Allah hokku men hawride ɗo aljumaji kewɗi Bocar Niane min beltanima min mbimama kadi a jarama e ko disponible mo joguiɗa ha garɗa min nodduma notiɗami no Ba Mody a jarama ɗum noon Allah jarama on jarama ɓen ɓe ganduɗa ko yeɓannoɓe ayaw habrirde Pindi TV koɗo men wonno ko gorko mo Guédé Santhie mbiɗen ɗo mana ñamate taw sodiyako walla mbiyen Dibi Daba Takko Agnam Tongo kono noon en beltanima ɓen ɓe ganduɗa kadi ni ko yeɓoɓe en wonɓe e jogli windere ceerno Oumar Ba mombule windu jeeri awgale windu waala biidi guddo ngore malandu sembe yare kono ko tinnare kadi ni kanko e accude men enen fof hakkille makko wattude haqqille kadi ko wurnata ɗemgal no Bocar wirni ko honodani toon to karallagal ngal heedi toon ko mawni men ɓe ganduɗa ko doysuɗo en gila e gila ha yettiɗo woni Ndeye Fatouma Sali wondude Signe Mansour walla mbiya Thiat Wala yantude Amadou Touré ko nana tawtara Fandiaye jontaɗo Pindi walla mi wiya jontaɗo banggue goɗɗo ɗum mi itti ɗum ha laaɓi tongode 5 e 8 ko ɗo hadde men jokkon e yebde télé mon Allah jarama on jarama